weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to haalirde gaynako nammarela doɗele nder galle Abdoulaye Bawola Sy ko on waktu yoni ha to ñabina tudduɗal ceerno Ahmad Dat e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal balɗe ɗiɗi hakkude ACD Aly Ousmane Sonko yuɓɓini jonde ɗum ko hakkude makko yaadiɓe Pastef e wallitiɓe makko kala ɗum ko caggal yontere yawtundeya nde hoorejo linɗi wanno jeltal mum oɗo sano holliti kuccam golle landa makko fate sumgoji local payaɗi to leydi Mauritanie ƴetti pellital gouvernement leydi hadde jaltingol kala ko fate gueɗe guura leydi ndi gam teskede o sa guerre gonɗo toon to moyen oria andaka nde dartoto finoɓe to Rosso Mauritanie Sénégal kolliti hen caɗele mawɗe no feewi to leydi Mali armée leydi Mali tuumi wonande fedde joguitinde armée ji moftuno koninkoɓe muɗum kame mera juyla ko toon to leydi Mauritanie ha tendi toon to Kambera leydi Mauritanie jabtima ɗina konguɗi to Guinée Conakry yiide biyeji haalisa hande o wonti hunde sattude no feewi hewɓe no namɗo holto naati ɗi haalisaji hay so tawi banque awa tirade ko ɓuuri million goto kabruji men mana mina to Niger Ouganda e man jaa toon to Congo Brazzaville joolam jaɓeri man jaade musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettude
Kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeegoma mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba no gowɗe wadde kala kekiɗe so yaade ha toon to Lusayba gorgol taw yen toon ceerno Ibrahima Seydou Kane ene arana men actualité ji ko fate gueɗe diine. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr calmini denndangal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En garti humnude aadi mo ngadodirɗen e julɓe ɓe. Ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr hande woni jamma Laylatul Qadri wonande fuɗɗinoɓe horde aset ɓe, wonande fuɗɗinoɓe horde alet ɓe ko janngo wonata jamma Laylatul Qadri mumen. Yo Allah hokku en enen fof hawrude jamma Laylatul Qadri, yo Allah hawridin en hen. Allah ne wawi wadde ɗum, en hattani ɗum, yo waɗan en ɗum enen fof. Allah hokku en hawrude peewal enen fof. E ko wona ɗum ko yummen Aissata ko kanko woni yummum gonɗinɓe Allah, yo welede Allah woni makko. O wi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wi ƴeewe Laylatul Qadri e sappo cakkitiɗi korka ɗi, te ko muttafaqun alayhi. Ene waɗi riwaya goɗɗo kadi biiɗo ƴeewe Laylatul Qadri e ñalawmaji tilɗuɗi sappo cakkito lewru kolka. An Aissata ummul muminin radiyallahu anha qalat qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taharraw Laylatul Qadri fil asri awakhir min Ramadan. وفي رواية أخرى عند البخاري taharraw Laylatul Qadri fil witri min al asri al awakhir min Ramadan. Nela sallallahu wi so tawi oɗon ƴeewa Laylatul Qadri ɓure ƴeewde ɗum e sappo cakkitiɗi ɗi. On riwaya no woodi. Riwaya goɗɗo o wi kadi ko ƴeewe e nder sappo cakkitiɗi kono ƴeewe e balɗe telluɗe ɗe. Ƴeewe nogas e goo, nogas e tati, nogas e joyi, nogas e jeenayi, ƴeewe ɗo. Walla jofnde nogas e jeeɗiɗi ene ƴeewe. Eyyi Laylatul Qadri Abdoullahi Sarr, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahrin, wa hadha yani anna ibadata fiha khayru min ibadati alfi shahrin laysa fiha Laylatul Qadri. Wal alfu shahrina wa salasa wa samanina sanatun wa arba'ata asurin. So tawi a juuli e Laylatul Qadri darɗe ɗiɗi a juuli e Laylatul Qadri ene ɓuri moƴƴude e duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayi jamma fof aɗa juula hen darɗe ɗiɗi. So tawi a juuli darɗe ɗiɗi e jamma Laylatul Qadri, baraji muɗum ene pota e on juulɗo duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayi jamma fof omo juula darɗe ɗiɗi. Darɗe ɗiɗi ɗi juulɗa e jamma Laylatul Qadri ɗi ɓuri baraji on ɗon. Ɗum noon yo Allah hokku en hawrude jamma Laylatul Qadri. Laylatul Qadri ko hunde mawnude, kala emen mo ronkani yo tinno ƴeewa beeli ene daña hen. Nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo wi haɗetake hebde jamma Laylatul Qadri baraji muɗum so wona on kaɗɗo hoore muɗum. Holko woni kaɗɗo hoore muɗum? Ko mbasa yiilade ɗum. Yummen Aissata yo welede Allah woni makko, o wi no nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam so Laylatul Qadri holko min kalata? O mbi allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ɗum noon enen goto men fof ene wawi wiide ni ñande jamma Laylatul Qadri so ronkani ha weeta, yo hejjiti fof o wiya noon. Somo wonde salligue omo wawi wiide noon, somo jooɗi omo wawi wiide noon, somo leeli omo wawi wiide noon. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ya an Allah innaka afuwun, an ka jafotoɗo, karimun tedduɗo, tuhibbul afwa, aɗa yiɗi yaafade, fa'fu anna ya yaafo min. Ɗum noon yo Allah yaafo en bakkutuji meɗen ko suudi e ko feeñi fof.
o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi min beltanimama no feewi artudema e o jamma laylatul qadri e ɓuure muɗum kala yo Allah yeɗen jamma laylatul qadri nde ganduɗa jamma mo ganduɗa ene ɓuuri moƴƴude ujunere lewru taw koye dewe Allah baɗeteɗe hen ɗe kala kumpital men ɗemgal Pulara ñaabina ceerno Ahmed Dat ene tintina dendagal bandiraɓe ñaabinanaɓe e ko taari ñaabina kala e dendagal bandiraɓe Mauritanie Sénégal naɓe kala jamma laylatul qadri mo wo yuɓɓinde kala hitande ko oɗo jamma hande mo gonɗen ɗon ɗo cuuɗi meɗen ñaabinoɗo hen mo bismi hen dendagal bandiraɓe e dendagal khalifaɓe diine e khalifaɓe aada dendagal umma islamique Mauritanie kala tenti almameɓe e khalifaɓe taweteɓe e nder commune ñaabina e ko taari ɗum kala hoorejo jaggaɗo leydi Sénégal waɗi jalte mum laabi ɗiɗi ɗum ko caggal jaltal mawɗo leydi Sénégal kañum e konngore mum toon to hôtel King Fahd Palace ha holliti kay coalition Diomaye président ko kañum tigui addi ɗum e gardidi lefol laamu guila nden noon Ousmane Sonko hoore jaago leydi waɗi jaltale kewɗe no feewi jaltal ganigal ngal ko hecci hanki ñande asen nde jaltal ɗimmal ngal ko hanki ñande asen nde wo jooɗodima e ɓen yaadiɓe landama ko Pastef ngam disnodirde mabɓe e yewtidemɓe ko tuno suuti konngodi makko o holliti o accitta golle makko hande o accitta golle makko janggo mawo jokku gollade taw o gollanta ko jaafoɗon mawo jokku gollade taw o gollanta ko ɓesguji leydi ndi ko noon so tawi ko hoorejo leydi ndi pawɗomo ɗon ittimo ɗon ɗum wo iwat ɗon on so ittanimo ɗon so yiiɗi yimɓe kala ko jiiɗi haalde teni o iwata ɗon hannde o iwata ɗon janngo ko wona ɗum ko noon hanki o kanko hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal wo dañi jooɗodade e yaade makko Pastef ngam yewtidde maɓɓe jaafoɗon eɗen durma seeɗa tan ngam yewtidde maɓɓe ko fati e kuccam golle fandare makko noon ko jeego ɓuuru e nder ndeɗo ene hittande ko wande konngore mawɗo no feewi ngam hoccude guinola golle yaade yimɓeɓe yiilademo kay ko yeydemo ken tolno e million kartal ngam oɗo sakay ɗo e duuɓi jeegom beele ara kay ko wawi tigui helnade e leydi Sénégal so wona landa Pastef ngam huccande ɗen golle e ɗeɗon gueɗe kala ɗum holliti ɗum wonande Ousmane Sonko mo ganduɗa ɗoñum hanki haali ɗeɗon gueɗe kala muɗɗum keddoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye chroniqueur jaydiyanke biyeteɗo Daouda Wali Ndiaye on noon eɗen gandi ko nangganoɗo gila yontere yawtunde waɗa garde à vue caggal nde daari yeeso procureur ko hande ñawore mum yani malelo lebbi ɗiɗi e nder kaso ɗum ko caggal wonande kay wiyedem wo sakti natal ngal ganduɗa ene yenna walla ne bonna image hoorejo leydi ndi Sénégal goɗɗo noon so tawi kay ko ɗaccitaɗo wonande ko imama wonande goɗɗo ɗaccitaɗo hen wonande ko imama wonande ko imama Darame mo ganduɗa kañumne ko bannoɗo jaltal muɗum e nder haala muɗum ka haala noon jeyino sababu e oɗon vidéo ɓurnoɗo yillade no feewi woni mbiyata imam Mohammed Lamina Darame mo ganduɗa nangganoma walla mbiyen waɗanoma garde à vue guila yontere yawtunde ko hande daari e yeeso tribunal de Dakar ɗum ko caggal nde o yaltini vidéo on vidéo mo eri hen so tawi kay wonande Sonko ittama e wonde poste hoore jaagoɗo yoɓe jaltuɓe kaɓe ha ƴiyam rufa nde tawno koye diine jeeya jeeyi sababu noon on vidéo jilinoɗo hande o taƴanama lebbi jeegom e kaso kono o lelta koye nder kaso o yaltat kono so tawi o waɗi hayso gueɗel tokosel so ruttima toon mawo timmin toon ko fate ɗeɗon gueɗe garten koye softiceur oɗo hen société pewnowo guila e kuusuji hay serviette aji rewɓe ɗi kutorto so tawi jaltino juuli ɗum ko caggal nde hollitono koɓe pewnata ko moƴƴani guila e kuusuji hay ɗin serviette aji kala haadi ɗo haala mawka no feewi caggal mum noon wonande jaagoɗɗo cellal ɓalli leydi Sénégal waɗino jaltal mum o holliti ɓe neeli espéren mawɓe no feewi ɓe tawi ko haala ko kala wodani guel nden noon eɗen gandi débat koko arti no feewi tene ɓen espéren Sénégal naɓe toppitiɓe oɗon fannuɓe kolliti ɗum moƴƴani kono ɗum ko noon société softiceur yalte deƴƴiri mum ɓe kolliti kamɓene ɓe ƴetti hankkadi responsabilité mabɓe kala dariɗo
ene bonna golle mabbe e société mabbe ko be nawoɓe ɗuma e yeeso la wala gatsen koye azura faala eɗen gandi ko neɗɗo ɓattiɗo Pastef no feewi nanganode gila yontere yawtude ɗum ko caggal nde feeri suka guinenajo goto jettiteɗo bari taw ko toon to Medina sanga juulal subaka taw kadi on oto ko luɓina ɗon oto en o alano permis caggal mum noon o nawanoma suudu safara beele kadi hoore nde ƴeewe so tawi ne heewi walla heewani o ɓennina toon to mbaw ɗo ganduɗa waɗete ɗon koɓe koye kewani o holliti noon kanko wona kangaɗo omo wi wen kono oɗo sawo natani gueddere wo ñamata wo yarata so wona wo yaltine toon gam andudemo kanko wo hanga kay seeɗa kono ɗo sa ko dumbaɗo toon jeheten ka toon to yembola nanga toon ko laytol ɓe wiyaɓe ko doctoreɓe ɓe caftata haydara woni kay safare mabɓe tan ko bonnude deedi ene hen rewɓe kame worɓe kala kay ɗo debbo woni reedu so yiiɗi bonnude tan ɓe jokkodira e muɗum joɓa ɓe bonnanma reedu ma guila e poɗɗe ha eɗen gueɗe kala kamɓe nayo kala ɓe mbiyama teeb ɗum koye ballal goto kaltuɗo ganduɗa wonande gendarmerie mo Kirma Sar wawi tigui wadde hen loyde manggo no feewi tolniɓe ganduɗa rewide mabɓe koyguel ha nanguiriɓe ɗen poɗɗe kamɓe kala ɓe mbiyama teeb o saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe mbaɗama garde à vue mabɓe daroy e yeeso procureur gam ƴettoyde visa ji mabɓe faade toon to kaso beele ɓe bonnoya toon deedi haaɓe nimsa koɓe mbaɗi ko kala muɗuma keddoɗen koye leydi ndi Sénégal yeeyoɓe to marché central to Mbour heewɓe en kolliti caɗele ɗe guuri ɗen caɗele noon koko fate banggue cumgol butikaji mabɓe yoga e magasin uji ɗum ko hanki waɗi toon to Mbour ken tolno e magasin uji mawɗi nayya woni gasi ha laaɓi yeɓe kolliti saaha one tiiɗi tenɗo julde ɓattiɗo ɓeydaniɓe wonde tan ko tiiɗalla mawga no feewi. Kalidou Koulibaly eɗen gandi ko défenseur équipe nationale mo leydi Sénégal waɗi ballal payodin ngala faade 6 potoraji Sénégal naaɓe tawaɓe toon to Rabat ene dumba toon hakkude hitande lebbi 6 e lebbi 3 o yaltini maaro sukara nebama eɗen gueɗe kala to wonde haalisaji gam wallidde koreji ɓen dumbaɓe toon ɓe caggal nde ɓe taƴana koɓe leloto toon ɗum ko caggal nde Sénégal ƴettidi kuɓe e nden fitinaji bannoɗi taw kadi ko toon to Rabat hande o noon ñawore mabɓe nde ñawtete taw koye ñawore noddide ɗen gandi woni société civil aji ɗi leydi Maroc ko leydi koɓe taƴana kone famdi yiddeɓe kay ko nde ɓe ɓeydante ndi coggi kowona ɗum ko noon ne gasa ɓe ɗaccite walla alani ɓe ɓeydane walla ɓe ustane wawi wonde kala ma en gartoye oɗon kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde garten koye dawrugol Khalifa Babacar Sall eɗen gandi ko dawriyanke politicien mawɗo o holliti omo jogui nimsa mawɗo no feewi ni ko jeeyi sababu wonande kay gembudemo nguɗo hen laamu ni walla heedandeɓe no fotiri kala e ngan sanga kono kadi o holliti o erima lundo ngo kala nde wonata neɗɗo goto kamɓe kala ɓe ndenta ɓe moɓodira ɓe kuccodira e oɗo hen régime mo ganduɗa ala ko yeehi haydara ko caɗele mawɗe teskade e nder leydi ndi jamma e ñalawma o holliti noon wonande discours aji e ɗi palaje ɗe peeje wona ɗeɗo henna jaltinta Sénégal e caɗele tan hande o ko golle kono kala kene haaletake hen caɗele Sénégal o holliti o ƴetti pellital ɗo e dumuna garowo moɓodirde kono makko e yaadi makko kame tahaw Sénégal beele kadi ɓe mbawa ɓeydude darde mabɓe soɓe gandi so tawi ɓe daraki nguɗo hen laamu ala ko gasata haydara no ɓe kaaliri ha ɓe gaare laamu ni ko noon kadi haala rewita ɗon ha ɓeɗo hen giwa e nguɗo hen laamu ngu ganduɗa aɓe bonni ɗum no feewi to Tivaouane Peulh kanko de jeeyi sababu fittanmo ko ittede ko Kongo Mbaggu ko noon ko sukaɓe tumimo ko debati gorkati gam jaɓɓal makko e wiccu makko e sifa makko ɓe sukaɓe wonnoɓe jelkidemo ni toñamo ene wiya onon hongo bawɗi ɓe kon debati gorkati en ko guuɗi mettude no feewi kanko no felliti ñawnande ɗum junggo makko huccodire ɓen sukaɓe e nden haari noon jeeyi sababu ɓen sukaɓe wademaɓe piiɗo mo laaɓi kin laaɓi ɗo ronda mo nawe to hôpital ko nden o wasi fittanu mum ko leelani ko brigade de Tivaouane Peulh wawi jippade toon kene wona fodde kene fota wonde waktu jaafuɗon wona fujore kene fota wonde waktu ɓen jiilo
ɓen sukaɓe mbawi wiyede teɓɗo gomis mo duuɓi 14 i sow mo duuɓi 15 i ndiaye mo duuɓi 13 ene wonde a diouf mo duuɓi 14 ko ɓeɗen sukaɓe jooɓi fittanu mabɓe kamɓe jooɓi fittanu makko kamɓe kala ɓe mbaɗama garde à vue ngam wonande ngal baɗal bongal ngal ɓe mbaɗi jeeyaten ko hatton to Saluma wonande ken tolno e fo biyeji kewɗi mbiya teɓ ɗum koye opération douane mo teski waɗi hen enquête aji jaaƴi no fewi ɗum ne kadi ko sanga 16 heures kikiɗe ñalawma hecci hanki o taw koye lawol Djifor kene foto wonde 695 taw kadi ganduɗa ko paquet aji ɗi $100 walla mbiyen $100 ɗum woni ko tetta hen walla mbiyeni €100 woni ko tetta hen wona kadi ujunnaji ɗiɗi e 931 taw kadi ko fo biye mo 50 walla mbiyen mo €100 woni ko tetta hen ma wonoy 1 milliard to ma wonoy milliard goto taw ko copraji franc CFA nayo noon mbiyama hen teɓa kono ɗo sa loskoji ene jokki e dow oɗon sifa ko ɓuuri hulɓinade koko waɗi toon to jahay kala ñalawma garɗo ɓuuri hamnade mettude ene haale e nder ndiɗo leydi Sénégal kanko noon o jeeya ko toon to leydi Ghana kanko ɗo hen suka gorko mo ganduɗa o holliti so yari sangal tan o wiyete ko Evans Abossi o holliti so yari sangal haw mandili so wondani e cukalel gorel o weltotako weltintamo noon cukalel gorel so ronki hebde sukaɓe worɓe ɓen sukaɓe worɓe wonduno filmi ɗumen o wonta koye fawde omo laara hawtina hoore makko ko nden o wawata ɗanade ɗum woni ko holliri e yeeso ɓen loskoɓe kene tolno e duuɓi 4 kene tolno e sukaɓe jeenayo Sénégal naɓe to Jahay woni kay ɓe bonni no fewi to ko cukalon Tokson yummiraɗo goto holliti ɗi dumunnaji kala ɓiyum natti wadde hay tuuba waɗa tan ko kuusuji ngam ko bonnuɗo ɓiyum woni noon o gorko woni nanggaɗo nanguiraɗo ɗen gueɗe cofɗe no fewi o mawo daro e yeeso procureur ñalawma hande o kanko oɗo hen ɓiɗɗo gananajo kollirɗo kay waɗi sukaɓe jeenayo worɓe ɗe gueɗe cofɗe nder leydi ndi Sénégal gartana joni koye dossier Pape Cheikh Diallo kala tan jaggaɗo on dossier ne ɓeydo wulde Diawa ko suka wonande jeeyaɗo to leydi Cameroun kañum nanga kañumne kadi qirlima wonande wondi koye Pape Cheikh Diallo dossier makko ene ɓeydo tan tekkude no fewi taw koye dow oɗo hen sifa gonaɗo ɗo hen o gartaten koye candidature wonande gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall candidature makko toon toloni jaɓama kono kadi ko fate banggue ɓeena ƴammoɓe lomtotoɗo ko fate banggue koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere hol jogoɗo lumtade Antonio Guterres o saaha noon wonata ko nogas lewru mai walla mbiyen avril ko nden wonande kay ɓen ƴammoɓe golle fol wonande koolaɗo kuuɓal jogori hettede moni kala kene fonde waktuji tati ma waw haalde kuccam ɗam yiɗani loni kame fedde gotago windere ɗen gueɗe kala ma mbaw haalide hen no fewi ceerno Alassane Sall accatade kene tolno 37 milliards o holliti hande omo rewi hen si fande wonnode hakkude leydi Sénégal kame leydi Espagne pour wallude yogay guure joñiɗe e nder leydi ndi Sénégal ha mbawa hebde courant o holliti guila nden noon ha hande ala kala ko gasi haydara ko wona ɗum ko noon maɓe daro hen darde tinde no fewi ha ganduɗa o holliti wona yiiɓe e yeeso lawol tribunal taw kadi ko toon to Espagne beele gueɗe kala ɓuura laaɓoyde toon no foti wawde laaɓirde ni hen Cheikh Oumar Anne eɗen gandi ko maire mo Dioum yuɓɓini ñalɗi juulu duwaw janggude Qur'anil Karima o yuɓɓinani ɗum noon wonande ko Farba Ngom maire mo Agnam taweteɗe kasoji nanguiranoɗo ko fate halis ɗum laaɓi inde makko ha laaɓi o saaha ko téléphone ngaji ɗi tan nanguimo toon ko waɗa ɗum ko noon khalifaɓe hewɓe diine kami aada kala ndenti toon ngam yuɓɓinde duwaw hollide duwanade Farba Ngom ko duwanade hoore muɗɗum ɗum woni kumpital men nder leydi Sénégal ma en jaaha ha ton to leydi Mauritanie ɗum uddi kumpital men nder leydi ndi Sénégal.
to leydi Mauritanie gila tan oɗo ena guerre toon to moyena Orient fuɗɗi jeeyi sababu noon laamu leydi Mauritanie ƴetti pellital dartinde kala ko fati nguura mum kala yaltinde leydi mum faade to banggue Mali Sénégal e ɗin nokkuji kala ngam teskede andaka oɗo guerre holde dartoto ngam teskede ene gasa caɗele nguura walla caɗele kewɗe guuraɗe ma teske leyɗele kewɗe ha tenti noon battina ko fate faggudu leyɗele Afrique hulnede guilay heeguiji hayde gueɗe goɗɗe ko wayno mankugol gueɗe nguura eɗen gueɗe kala laamu leydi mum tan ƴetti pellital hadde noon yogay gueɗe mum yaltude leydi mum tenti noon finoɓe to Rosso ene jahani comoyo nanaji e gueɗe goɗɗe kala taw ko toon to Rosso ne jogui ɗen caɗele mawɗe no fewi hewɓe gadi kolliti o saaha coggu ko ɓeydi no fewi ma en garto hena so haaji jomiraɗo o laamu leydi Mauritanie gouvernement leydi Mauritanie yeddi ha mimi leydi taw koye communiqué mo sakti ɗum état major général mo armée leydi Mali gam hollidde wonde koni ko mabɓe ɗiɗo ɓen nanga moftano koye nder leydi ndi Mauritanie ha tenti noon toon to Canberra to refiji ɗi gonatto gouvernement leydi Mauritanie yeddi ɗum ha mimi leydi holliti toon to Canberra koko rena kono kadi woni toon ko fedde gota ko windere woni loni kono kadi Mauritanie jaɓata ɗen gueɗe Mauritanie noon yiide kay ndeɗo takkere kala ko famɗinde nden kay kisal leydi Mauritanie noon holliti hen mette mum no fewi ko fate oɗo henna communique Mohamed Wulqadda nanganoɗo gila tan sappo e tati lewru décembre 2025 dumba e kaso taw kadi tumira ko gueɗe joyyi e tumoye ko fate banggue happu mbuñaari e nder leydi ndi yalti kaso ha laaɓi ɗum ko caggal kay seppoji mawɗi baɗanoɗe kala saaha ne mbiyanno e yaltine wonande kay e nder kaso sa o heeɓi wellitare makko kala ko nanguirno kala ala en kala ko rewra haydara hoorejo jaagoɗo leydi Mauritanie Mouhtar Wula Ndiaye waɗi jaltal muɗum o holliti ken toon joni lebbi 4 caggal yaadu hoorejo leydi ndi taw kadi ko toon to Hawdil Sharqi o hollitino toon wonande darde maggo ko haɓade mbuñaari e ɓeydidde ballal leydi ndi ha heɓa kuɓɓam timmuɗam o holliti ko fati e golle kuɓɓam nder noksode hoore mum hayso tawi woni kuppiraji teskama kono kadi ɓoggi kewɗi joweteɗi o saaha fuɗɗima gasde ɓoyata ɗen caɗele kala ma gas kono o holliti jaɓɓal maɓɓe kay ko darnude état tiɗɗo no fewi huccidirde haɓade kala ko fati e mbuñaari e bonnugol jawdi e nder leydi ndi landaji politique taw ko union des forces pour le changement ɓe kolliti wonande kay aɓe jaadi e ɓen jomen boutique aji yoɓe téléphone aji ɓe erima noon wonande gouvernement ittata frais douane pawaɗo e ɓen o ɓe tawno ko sukaɓe goni koye liggade beele kadi gueɗe men kala mbasa herƴinede e nder leydi ndi Mauritanie ɓe kolliti noon kala ko fati e fawde kay ɗin feroji ko caɗele mawɗe wontata taw koye dow ɗeɗon caɗele teskaɗe e dow oɗon fannu to Zuwayrata ko batu taw koye yontere rewɓe e nder leydi Mauritanie association rewɓe kame sukaɓe rewɓe ɗoftude mum administration régionale mo diwan Zuwayrata ɓe mbawi joɗorade ɓen ɗum noon ko yewtere gooɓe jiile e nden yewtere noon ko yidde hirjinde kay worɓe ɓe nde toppito timminde dépasse uji kame poppan no fewi e wallidde rewɓe ɓe kono kadi rewɓe nde ballite ha keɓa fodde mumen timmude e nder leydi ndi Mauritanie fuɗɗima yaltinde furwiji mum ɗin furwiji noon ko dene boɗeje ɗe ɗeɓe ndemata ɗe nawde ɗum toon to Espagne ɗum ko caggal sifodiral hakkude Mauritanie kame Espagne ken tolno ujunnaji 200 tonnes taw kadi rewi koye bateau iwi ko ɗon do port autonome de Nouakchott faya toon to Madrid beele kadi ɓeydude jokkodiral ngam ɗen gueɗe ha ɓuura yuɓɓude 120 millions ko preji dollar jogori kay wonde ko jogori nannude e nder leydi ndi Mauritanie météo Mauritanie holliti nguleyki ma ɓeydo no fewi yogay nokkuji nder leydi ndi kala ha tenti noon ko wayno hande e ñalawma janggo o tenti noon toon to Hawdayni en ha fama toon to Asaba tagan e nokkuji goɗɗi Chéri Télésamaura
nde ɓe ndettoto nguleki mawki ma teske e nder oɗon diwana ɗum di kumpital men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie to Maroc e FAO ko catala tammingal ko fate ndema jertini remoɓe taweteɓe leydi ndi nde ɓurata heɓanade tenke ɗannotoɗe ɓoyata ma mbaw yettade toon to Maroc hatten toon to Agadira en wawi ma bonnu remru hewdu no fewi nde joomen keɓonto ndeɗon walde to leydi Mali paɗen communiqué chef d'état major général armée leydi Mali o communiqué mo yaltini hanke o holliti ken tolno e koninkoɓe ɗiɗo e civil goto on civil o noon ko préfet mo Dioula ɓe mbawi fabede ɓoccitima taw koye juuɗe ɓen joguitiɓe groupe taw ko groupe joguitiɓe suuɓiɗinoɓe e nder leydi Mauritanie toon to Canberra ɗum woni ko leydi Mauritanie yeddi ha memi leydi kono laamu leydi Mali joofi peɗeli tuumi ko leydi Mauritanie moftude seɓɓitiɓe taweteɓe leydi mum tuma nde bifti wona nde woni yimɓe mabɓe nawa moftoya toon ko kan haala hanki woni yaltuga taw koye dow on sifa ɓen koninkoɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko Mohamed El Mawludu Diallo ko ɓeɗen goni koninkoɓe ɗiɗo ɓen noon o saaha ene tawi e juuɗe safroɓe kono kadi ɓe mbawi tigui ɓoccitade ko toon to ladde Ouagadougou ɓe nawama toon to gundama beele ɓe cafre goɗɗo ko Ladji Banga on noon ko préfet mo Dioula o biftano ko 14 février 2026 o bifto fano ko toon to o fano ko hedde Ténico ko toon o biftano kono ɗum kone kankone o wawi fabede hen so tawi ko koninkoɓe noon ɓe biftano ko 9 octobre ɓeɗo kala hande o garti e juuɗe armée leydi ndi kono kadi armée leydi Mali holliti koye ballal frappe moɓe mbaɗi no fewi état major général armée leydi ndi holliti ñande 10 mars ɓe mbaɗi frappe mabɓe mawɗo no fewi e nder motoje tati ɓe ndewinino taw kadi jeeyi ɗum ko groupe joguitiɓe e nder région de Khaye waɗɗani no fewi no mbiɗeɗo Sini Wali ene tawi nder cercle mo Yeli mana ɓe kolliti ɓe jiiti toon ñiɓirde e sornorde ɓen joguitiɓe armeji ɓe liiƴe dow mabɓe e ballal ndiwo ɓe mbawi derguidde pittali kewɗi kono kadi ɓe derguiti hen gueɗe kewɗe no fewi lawol jeema Khaye nonne kadi jeema Bamako ngol lawol kala kay ɗannotoɗo e maggol koma ɓernde mum daro jeeyi sababu noon wonande ko taƴoɓe wonɓe boliɓe o saaha noon hewɓe mabɓe mbiyama teeb wi police diwano koɓe jeeɗiɗo bandiji hakkude duuɓi 18 e duuɓi 22 fetelaji kewɗi taw ko pewniraɗi artisanal mbawi tettede mabɓe motoje kewɗe haalisaji kewɗi matériel uji kewɗi tettama e dow mabɓe oɗo saaha noon loskoji luggi ene jokki e mabɓe no fewi paaɗen koye pelle daraniɗe haqqeji innamade pelle balloje yoga e gueɗe ɗe mbiyata ongeji laamu leydi Mali ƴetti pellital fawde kañumenne pawdi e dow ɗen pelle ko joɓata ɓen noon kolliti pelle mumen ko pelle balloje ɓesguji kono so goɗɗum fama e dow mabɓe ko caɗele ɗum koye conseil des ministres bannoɗo e yontere yawtunde hen to leydi Guinée Conakry o saaha ko ŋakkere biyeji haalisa ha tenti noon so tawi naldama haalisa yiiɗi tirade walla a yeehi walla ko wayno Orange Money walla ko wayno mobile ko nande ɗen gueɗe kala ha to banque kala beele keeɓa biyeji ko caɗele tewne kadi gouverneur banque mawɗo central mabɓe ala ko haali haydara gouvernement o haɗo hen hay konngol haalani taw kene tolno e hitande ko oɗo rythme woni toon ha tenti noon iɗi dumunnaji ɗo julde ɓattiɗo mo jiiɗa kala ene nelda haalis ne dogana koko ronki hebde kalis muɗum ha ɗo noon ɓe posi question ngaji ɓe tampi ala kala koɓe keeɓi ko laaɓi hen Guinée hande o ko batu mawɗo no fewi woni ko waɗi toon jagorɗo affaire étrangère mo leydi Libéria kame jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sierra Leone e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Côte d'Ivoire yante affaire étrangère mo leydi Guinée kamɓe kala maɓe joddo hande o e général Mamadi Doumbouya ngam yuritade caɗele teskaɗe kala saaha keeri hakkude leyɗele mabɓe siftinde moon ke won joni balɗe 15 pelɓodiral waɗino hakkude koninkoɓe leydi Guinée kame Sierra Leone caggal mum jaam arti toon yontere yawtunde ko pelɓodiral hakkude koninkoɓe leydi Guinée kame Libéria ɗum noon yidde kay ko jonde
bele ɗe geɗe kala pirte ha laaɓa ɓe gona e jam e kisal ko nden joni hande jooɗi to Conakry may garto yen sen ko ɓe yi ko ɓuri en labde Niger ñame jooɗodima e délégation towɗo no feewi taw délégation ko département état de Amérique ɓe dañi jooɗodade e hoore jaggoɗo leydi Niger Ali Mohamedine Lamine Zeyna kame jagorɗo affaire étrangère mo leydi Niger ngam yewtide toɓɓe jaaƴi no feewi ɓeydude jokkodiral e sifande nandiral hakkunde Amérique kame leydi Niger Union européenne e rima laamu Niger nde accita ko ɓuri yawde yaccade Mohamed Bazoum mo ganduɗa pollonoɗo gila 2023 kame joom surum handine tawe e nder kaso jagorɗo affaire étrangère mo leydi Niger woni Bakary Yawu Sangare jabtima ɗin konguɗi wona haaju mabɓe koye leydi mabɓe goni aɓe gandi koɓe nangguiri on Uganda lundiyanke biyeteɗo Bobi Wine holliti yalti leydi ndi ɗum ko gila ñande 14 lewru mars e nder vidéo goto mo holliri siftinde moon omo wayto hande Yoweri Museveni o wona kañum gañi taw koye sumgoji janvier e nder ndeɗo henna hitande o holliti ene heewi guyka no feewi ngam renude fittano makko o yalti leydi ndi ngam wonade leyɗele goɗɗe wondiren e jokkude campagne dawrugol makko to Congo Brazzaville hanki o ɓiɓɓe leydi ndi maɓe gon million-ngaji ɗiɗi e temedde jeegom mbawi yaltude ngam suɓoyade hoorejo leydi mum ken tolno e landaji jeeɗiɗi ene majji noon Denis Sassou Nguesso mo ganduɗa ko gorko mo duuɓi 92 laamiɗo leydi ndi ken tolno e duuɓi 94 pawɗi gila tan hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeenayi jeeɗiɗi laamiɗo leydi ndi ko juuti no feewi ƴamti dawal mum joyo ɓalla oɗo saan hollitama ko kanko ari yeeso ɗo pucci doggata ɗum ko sungoji baɗɗi hanki o interne noon hanki ustama no feewi ɗon ɗo landaji ɗiɗi lundo mawɗi mbawani tawtorede ko wayno Andri Okombi Salissa ne wonde Jean-Marie Michel Mokoko ɓeɗo ɗiɗo kala ene tawe e nder kasso guila tan 2019 ngam tumanoɓe eɗin sungoji jewtunoɗi ko fate fittinaji joolam jabeeri hande watti kene tolno e balɗe 17 o guerre tawete toon to Moyen Orient hakkunde Israël kame Iran e Liban e wallodirde Israël kame États-Unis d'Amérique Iran ne ayno misilaji mum faade toon to Tel Aviv ha faye toon to nder nokkuji kewɗi e nder Israël kañumne ene ayno misilaji mum faade toon to Tehran e ñiɓirdeji kewɗi faggundu leydi ndi ko wona ɗum ko noon wonande toon to Liban ko opération gulɗo jaw Israël holliti waɗi ɗum lesa yoɓima pittali kewɗi taw koye dow o sifama en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV ka ɓuuri ɓurtegtude e jolama jaɓeri e ñalawma ande o puɗɗoɗen ko leydi hono France toon de ene wayno ɓe gonno ko ñande tawata ko alatade sappo jeeɗiɗi lewru goɗɗo ndu wadde ɓe kay taw ko élection yoɓe ko fate kono municipal fodde 49 piccal 7 million taw ko ɓen wotoɓe mbawi hono yaltude ngam wadde kay hono taw en wote bonno toon ko fate ndeɗo hirade ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom jejjudi nan arta seeɗa seeɗa e ɗum noon toon to lamorgo leydi hono France candidat gauche Emmanuel Guérogois kanko de ari yeeso o won fo dutno koye on menɗo wonde tawata ko jagogal Rachida Dati ene wonde ɓen kadi taw arta tawtade worɓe mame gon 46 piccat 7 nder temedere ɗum noon waktu taw kadi ko 17 ene wonde ɗum noon ene wonde taw tum dendagal ko fadde kadi kono leydi ono France gueɗe ɗe guila e guure mawɗe hani e wonɗen koye eɗinte kuccam goni e oɗo saaha mo gonɗen wona toon to leydi wayno on France ko ɗum tigui wonno toon e oɗo saaha mo gonɗen ɗo ko leydi won Allemagne ene wayno ko fatti kadi gusugol taw ko émission ngaji madu gaz ɗum aɓe mbawi kadi wadde ɗum hono seeɗa no fewi wonata kadi taw ko toppitiɗo wona oɗon taw ko waylo taw ko weeyo wonande kadi taw ko ndeɗo taw guilade mayde ujunnaje ɗiɗi e nogas to leydi won Allemagne jabogal leydi
hono almay ko fati kon taride ene wayno tawi tawat ko bilan bayinaɗo ñande asatare sappo e nayyi lewru ndu gonɗen ndu o wiɓe mbi tawi yaari hono caggal no fewi ko ɓuuri kadi wawde kadi e ɗum noon gueɗe taw kadi ko wonɗen gueɗe yaari caggal no fewi noɓe mbiri e caɗele taw kadi ko guuraɗe ɗe hayso tawi ni ɗumen mbawi kono yettade taw kadi ko panole mabɓe ɗe ko gam habtade ko fatta kono waylo taw koko weeyo e nder oɗo saaha mo gonɗen wonande kadi taw kadi ko oɗo ndiɗo kono taaridi ɗo ene wayno de ko leyɗele ko dondude Amérique ene wayno toon to Texas ene wayno de ko hono fannuji manifeste kaji ma hoto jeerade mbawi hono waɗede toon to centre de détention wonande ɓen migraji ko fate kadi e haɓade ICE toon to guilayi e lewru juillet ɓennuɗo nde e wawde kadi wiide wonde kamɓe wadde yoɓe ɗirro wawde kadi ono taw kadi ko wadde ɓeɗo terroriste yagal koɓe goni e wadde ɗo joni ɗum ɗo woni kewɗe e juɓɓuli ɗo taw ko fatti kadi e haɓade wonande kadi tawde ko wellitade civil en wonande kadi tawde koɗo mbiri e oɗo caaha aɓe jogui toon kulkuli no fewi wonande ni hani tawi ko leyɗe Amérique mbaɗanaɓe kadi wonde kadi gaddata toon e ɗum ɗo ha mbawa kadi wadde koɓe mbaɗata ko ɗum de ko foof ha wawa addude taw manifeste ngaji e taw kadi toon to maɓɓe toyede e oɗo saaha mo gonɗen toon to Cisjordanie ene wayde oɗo saaha ko gueɗe kamtorɗe ɗo hono mbaɗɗo toon wona toon to tawata ko e nder guerre oɗo mo Iran mo tagade ko Israël e leyɗe Amérique toon mbaɗa toon gueɗe kamtorɗe no fewi toon to Cisjordanie e ɗum noon ene wayno de ɓen tawata ko wurɓe toon ɓe wonata palestinaɓe ɓe e oɗo saaha de mbawi kadi tawata ko dañde toon caɗele mawde guila e tiruji kadi aɗa ɓe Israël wonno ko ñande alatade wono ɓennuɗo nde koye caɗele tigui rigui e ɗum wonande kadi e ko fatti kadi e oɗon banggue toon to fatti to Moyen-Orient ene wayde guila e ñalawma hanki o waɗi ɗum balɗe 16 wonande ko guerre o ene waɗa gardien de révolution taw ko iranien ɓe gondi noon ñande alatare 15 nduɗe lewru ndu ɓe mbi kamɓe de koɓe yoftotoɓe tan koɓe waroɓe kay on kay gadduɗo tan jeyakonde leydi hono Israël Benyamin Netanyahu ɗum ɗo ɓe mbi ɗum ko criminel ko kadi barowo kadi kono sukaɓe kanko jaggal iranien gueɗe caggal hono leydi to banggue makko o tengtini wonde ko guerre oɗo wona e oɗo fatara dartoto ɗum noon kamɓe koɓe haftoɓe toon gam wawde kadi wiide wonde kadi Allah taw ko leydi Israël ko leyɗe ɗum mbaɗa ko wona hunde jatinde no fewi e kala ñalawma mbaɗa taw ko jangguji mabɓe toon ɗum noon wona hunde jaade no fewi Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e joolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Dow gam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbodj gam weltare Ayawood TV golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sar to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen.